jarama ko min Ibrahima Sako ɓurɗo andirede almudel pular nalanke tawetede ɗo e Nouadhibou mbeɗe heeɗo émission DJ Diallo kewe kewe e nder internet ɗum noon mboɗo wiyon yon battu hen haqqille ene waɗi fayide. Eyyi bandiraɓe ko min Fama Mbaye mboɗo hetto DJ Diallo e kewe kewe internet jeudi samedi non ko jindi yanki pullo jontare jom jamanu tawtere tonto Nouadhibou nokkude yurmede bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyeteɗo ko kewi nde tonto nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko huɓini tonto nder wiyete ko internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de 22h30 bandiraɓe kettude DJ Diallo so oɗon jiiɗi hebde humpita lamgo ceerno tawi ko tonto internet musidɓe tedduɓe jam hiire mon en garti e yewtere men ko kewi e nder internet o woni jeudi et samedi à partir de 22h30 woni waktuji nogas e ɗiɗi e feccere woni e kaɓirɗe ɗe ha mbawon nande komin kalata ko ha mbawon yiide komin kalata ko woni Saydou Abouba no hannirti ni Saydou Abouba no hannirti ɗen gandi ko kanko tigui woni e Weltare TV no hannirtani ɗum neɗe ñaagui bandiraɓe tan ne mbaɗata abonné e Weltare TV ha e Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa heblo sukaɓe Afrique ɗum noon almudel pular on kettimomo no hannirtini wiyon ketto ko jole internet on kettima Fama Mbaye debbo gawlo no hannirtini o kettimomo o wiyon ketto jole internet o no hannirtini hande noon ko 14 lewru janvier 2020 no hannirtini ɗum noon haade men nadde e ko kewi e nder internet o eɗen gandi en mbaɗino tawi kadi ko hakkude men e jaalal leñol yewtere nde ganduɗa naati e nder Weltare TV mais machallah bandiraɓe kala jeeɓi ɗum o saaha joni to kalten ɗo ko fuɗɗi yebde ɗum hanki tan e hande timmani hay 72 heures mbiyen en wayno ujunnaji ɗiɗi e neɗɗo ujunnaji ɗiɗi e ko fawi neɗɗo yeeɓi ɗum e Weltare TV no hannirtani ɗum noon en ñaguima bandiraɓe tan nde ɓe jokkata e kala saaha yebde ko batten e nder Weltare TV e woɗɓe ɓe ganduɗa hoorema nan toon tigui enen mbaɗa e jewte ɗe no hannirtini moƴƴi kala nde yimɓeɓe ɓurata wawde yiide ko batten ko ene ɓeydana tigui rigui oɗon sitte no hannirtani dañde ko foti ko dañde ɗum noon caggal enen leñol men ko jokku golle ɗum noon oto jejjite kala saaha abonade no hannirti jokke golle mais site uji ɗi so tawi guddirama sa fo ƴeewa mbaɗa peɗeli mon tan ɓoɗɗon voilà abono ɗon e site uji ɗi Weltare TV no hannirtini ari tigui pour ɓadade jehen ƴeewoyen Covid-19 e nder leydi Mauritanie ñalawma hande o mbiyen ene wayno leydi Mauritanie dañi wonduɓe coronavirus e nder leydi Mauritanie ko 99 neɗɗo hande leydi Mauritanie dañi tawi ko wonduɓe coronavirus e nder leydi Mauritanie hande noon mbiyen ene wayno ko dañi tigui rigui hodde ko dañi hodde hande galleji men tawi wonduno koye coronavirus mbiyen ɓe mbayri ni safrude ɗeɗo balɗe tati fof ɓe mbayri safrude kono foti ni temedde ɗiɗi e sappo e nayyi neɗɗo hande dañi hodde galleji men eɗen gandi ɗeɗo balɗe tati fof Mauritanie wayri safrude ko foti temedde ɗiɗi kono ene wayno hande ɓe cafri temedde ɗiɗi e sappo e nayyi neɗɗo hande dañi hodde galleji men no hannirta ni goto yalti aduna hande alkamisa hande o tawi ko coronavirus e nder leydi Mauritanie ha joni en keddoto e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie no hannirtini ko debbo goto jagga toon police arani ɗum tawi ene jogui worɓe ɗiɗo no hannirtini voilà wallahi ndeysan debbo goto jagga toon to Nouakchott ene jogui worɓe ɗiɗo toon to Nouakchott no hannirtini ɗum waɗi ɓoggi karaleje ɗe garti hen no hannirtini holno debbo jogorto worɓe ɗiɗo mimi anda en tout cas natal ngal ko ɗum woni ko wi police aranɓe oɗon debbo no hannirtini ɓe ɓorni ko paɗe carah no hannirtini en tout cas sito arti hen wiide holko saabi police leydi Mauritanie ɓornade carah mate ɓe tawiɓe koɓe mbaɗa ataya bon ɓe nani kabaru o tan ɓe ɓorni carahuji mabɓe jeehi en tout cas ɓe ɓornaki paɗe mabɓe sito arti hen no fewi hollirde tigui rigui police leydi Mauritanie dal nanɗon voilà goɗɗo arti wi waɗi natal ngal to waɗi montage o wi police caggal leydi a yiyat hay e nder tini mum ene winda police
tiniji leydi Mauritanie a yiyata winda police holko saabi ɗum mi anda ko way wonde fa en tout cas oto hay goto nannam e nder juuɗe dadiɓe no hannirta ni si taw arti hen no hannirta ni wiide vraiment ɗum ɗo kam wona hunde yonde police foti ɓornade vraiment ko tini mum ha feewa waɗa hen paɗe pewɗe no hannirta ni kono wona ɓornade paɗe diwa nata nder wuuro bon en goppat kan jahen gotka ka mbiyen no wayno ko kaɗo laana toon to Nouakchott woni avion air Mauritanie no hannirta ni ummotono Nouakchott ene fayi Tunisie no hannirta ni hade avion o départ noon holiri tigui ene waɗi pan tokoso ɗum noon ko alay saago réparé hade mum diwde mbiyen ene wayno ɓeɗo worɓe tato noon ko kamɓe goni pousse avion o min gam meeɗa yiide holto avion meeɗi poussede en tout cas ɓe pousse avion o ha avion wawa tigui avion ne pousse o mi namdimo noon hettotoɓe est ce que avion ne pousse o walla poussataki seni pousse walla poussataki tan mbaɗe kam signe no hannirta ni ko wona ɗum ko jolnoɓe hen ɓe jeenayo kam kañumen kolliti jolata e avion no hannirta ni saabu avion panɗo fewnita dal kañumen jatani kono ko wawi wonde fof mene won avion o dal nde répara ha fewi ene wayno yettima toon to Tunisie no hannirta ni ɗum ɗon kam ko hunde hulɓinide e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum koyen keddoto e nder leydi Mauritanie oɗo noon ko Moustahar woni dadiɓe ɓe hinde Moustahar wala Moustahar en woni ɓe police wona police ko Moustahar Aziz eɗen gandi créiɓe ɗo e nder leydi Mauritanie mais machallah eɗen gandi toon to Nouakchott hedde hôtel Halima ko Mercedes goto sumi Moustahar goto ko kanko goto dari omo ñifa oɗon oto no hannirta ni e Nouakchott site uji internet kewɗi noon garti hen no hannirta ni e darde oɗo suka gorko machallah no darori kadi oto fayi koye bitik baɗɗo butelaji gaz ko ɗum saabi o waɗi siwo leydi omo ñifa ɗum yimɓeɓe ne daari ene potamo ene pilma no hannirta ni oɗo gorko sagata gorko no hannirta ni vraiment woodi biɗo holto sapeur pompier woni e nder leydi Mauritanie mi anda ɗum ya namdo e woɗɓe voilà en tout cas dal kalanmi koko jimi ko kanko dal o darimo omo ñifa ɗum no hannirta ni kanko oɗo suka gorko machallah so tawi on balli en ni keɓen mo no hannirta ni ko hunde wande fayida kadi leydi Mauritanie wande tigui rigui ene jogui ko wiyete ko jamareɓe no hannirta ni ko wona ɗum ko en keddoto e leydi Mauritanie eɗen gandi ɗo e leydi Mauritanie Didier Dourne nani wiyen ko yiɗi nadde mais yo muño ha jalten leydi Mauritanie meften leydi Sénégal seeɗa garten eɗen gandi leydi Mauritanie e leydi Mauritanie mbiyen wani ministre de santé mo leydi Mauritanie kanko guiɗo o ari e nder leydi Mauritanie o hannirta mo darani banggue cellal yimɓe e nder leydi Mauritanie ɗum saabi mbiyen wayno ene wayno ɗo e nder Nouadhibou gila hanki e heccanki fof mbiyen wayno pharmacie ngaji kewɗi guddama ɗo saabi ɗum ko contrôle prix ji ɗi no jeeyirte ɗo ni moni kala no wela ko ɗum woni ko yeyirta ko ɗum saabi e prix ji ɗi ganduɗa hoorema prix ji ɗi ganduɗa hoorema ko ɓurtuɗi e nder leydi Mauritanie ko ɗum saabi ɓe gari ɓe gudda ɗiɗon pharmacie ngaji e nder leydi Mauritanie e datuji gasɗi tawi kadi ko gueɗe baɗe no pharmacie yeyata ɗum ɗo foof tigui rigui e kala saaha omo dari tigui rigui no darde makko fotiri kanko ministre de santé mo leydi Mauritanie eɗen mbiyamo tan yo jokku golle no hannirta ni kono kadi goɗɗo ministre goɗɗo mo ganduɗa hoorema onne kadi halfina ko gueɗe ñamde yarde no hannirta ni kanko e kala saaha omo naata e bitikaji ɗi omo ƴeewa ñamele de date mum en gasi e nder leydi Mauritanie jamma ñam sawi gonga min e hooram mboɗo yiya ɗum ɗo e nder Nouadhibou no hannirta ni eɗen ñagoɓe tan ndeɓe jokkata golle goɗɗo mo ganduɗa hoorema mo jokkani golle hande e ñalawma hande o mbiyen ko toon to Kolda eɗen gandi tawi kadi ko juulannoɓe e ɗemgal pular gurna e ɗemgal pular mbiyen ene wayno hande e ñalawma hande o ɓe mbiyama teɓ o saha joni ɓe jaggama hande woni jamma ɓe gadano e kaso toon to Kolda no hannirta ni sikki ala noon site o windi no fewi arti hen wadde détournude sukaɓe rewɓe no hannirta ni nandu men e gueɗe ɗe ndewani Allah e nelaɗo Allah mbiyen ene wayno ko ɗum saabi o jagga ko wona ɗum ko Serigne Modou Kara Mbacké ko policier ari no hannirta ni ari e yeeso makko tawi kadi o saha joni policier o ene wayno ɓorama ni tigui rigui e nder leydi Sénégal saabi policier o mbiyen ene wayno wiide kañum ko almudo Serigne Modou Kara ari sujji e yeeso Serigne Modou Kara Mbacké no hannirta ni sito arti hen arti e policier o eno riwra no hannirta ni ko wona ɗum ko arti e banggue cukalel dewel ngel ganduɗa tawi kadi ko ɓiɗɗo leydi Sénégal toon to leydi France won namdiɓen holko saabi ha joni o yitaka won to gonga ala hen mi anda en tout cas ko wawi wonde fo mbiyen ene wayno ha joni guel ɗon cukalel dewel majjugel toon to leydi France ha joni yitaka ko wona ɗum ko site Didier Drogba eɗen gandi ko ɓoyani ko site o windi Didier Drogba série debbo mum ma en gartu hen aljuma ɓuuren tigui rigui yañaden ko wona ɗum ko eɗen jogui no haade men faade Didier Dou eɗen jogui
kabaru goto mo gandanɗa hoorema tawi kadi ko ɓiɓɓe leydi Mauritanie ko kamɓe tigui mbi Cheikh Ould Ghazouani woni lamɗo leydi Mauritanie nde wawa tigui yeccitadeɓe o saaha joni leydi Mauritanie ko caɗele e tampere tan woni ɗo e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko en keddoto ha joni Cheikh Ould Ghazouani eɗen gandi woni koye jillu toon to leydi France wonno o saaha joni en wayno o ɓenni mbiyen ɓe garti e oɗon site holko saabi Cheikh Ould Ghazouani mbiyen ene wondi e président mo leydi France woni Macron ɓorni ko veste machallah tawi kadi ko près de corps ene jaggi ɗum mbiyen ene wayno lamɗo leydi Mauritanie ɓorni ko robbo sito windi sito wi président Mauritanie o ɓorni ko robbo no hannirta ni holko saabi o ɓornaki veste hunde ne yaaji walla ko 3 quart walla ko 25 quart en tout cas sito atti hen no fewi entourage président mo leydi Mauritanie yoɓe mbaɗa feere so tawi président ne ummo e leydi Mauritanie ene yaaha foti ko ƴewnede ko comci baɗɗi fayida vraiment ɗum kadi ko gonga Cheikh Ould Ghazouani walla ƴetta kam so tawi aɗa yaaha caggal leydi e gueɗe mbaɗe noon comme caggal leydi kamɓe jii ko veste uji walla ɓorna darra voilà ɗum ɗo fof ne moƴƴi no hannirta ni ɗum ɗon nannen Didier Dou o haalan en e gueɗe WhatsApp e gueɗe mbaɗe noon sene portable ma o ko contact uji ɗi joguiɗa ɗi e joguiɓe contact uji ma ɗi tan ko ɓen woni ɓe mbawɗa haaldude walla ɓe gonduɗa groupe aji à part ɗum ɗon a wawa haaldude ema ala numéro mum voilà ɗum enen fof eɗen gandi ɗum ɗon joni noon kamɓe ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidima eɓe jiiɗi dañde hen jencuɗi kamɓe e nder koye maɓɓe kanko ha joni Mark Zuckerberg eywa ɓe jottima ɓe miijima miijo wonde tigui rigui pour ɓe mbawa hebde hen jencuɗi alay saago ɓe mbatta wadde partagé contact joguiɗo tigui rigui WhatsApp o woni contact o noon wona wonde donné ji ma gonɗi nder ɗi wona wonde haalaluji vocal uji ɗi kalata ɗi walla photoje ɗe beddotoɗa ɗe walla vidéo ji ɗi beddotoɗa ɗi ala eywa ko contact ma sa nani contact ma woni tongode ma nde ko nden ɓe mbaɗata partagé tongode ma nde tigui rigui watta yiyede comme ne ha joni tongode ma wonde toon to Facebook o ni yirete ni e nder oɗon tuma taw amiji ma e amiji woɗɓe ɓe gandanɗa hoore maɓɓe ndenduɗa en commun taw ne mbawa yiide ɗum kadi aussi so ɗum ɓenni aussi so tawi tongode nde ɓe mbaɗi ɗum partagé kadi ɓe mbaɗa partagé ha joni tongode ma nde koye holi on IP jeeya woni so tawi ko Orange walla so tawi ko Free walla so tawi ko gueɗe goɗɗe ɗe jiida e ɗum ɗon eywa kadi aussi e ko ɓe mbaɗata partagé ko kadi ene jeeya hen ha joni indema eyyi indema nde indema nde mbaɗɗa ha joni tigui rigui e profil ma nde kadi aussi e photo profil ma o ne hannirta ni hande te ɓe mbaɗiri ɗum ɗon wona hay hunde so tawi wonde tigui rigui ha joni ɓe mbaɗi publié e nder Facebook mabɓe walla ɓe mbaɗi publié tigui rigui ha joni e nder nokkuji mabɓe réseaux sociaux ji ɗiɓe kutortoɗi tawa an aɗa wawa yiide ɗum sa yi ɗum ko nden tigui rigui ha joni jencude dañata hen taw no won joguiɓe produit ji ene paari pour wadde ɗum hen nde hannirta ni hen kono noon yo yidde wi tan yimɓe gartir hakkillaji mumen e nder koye mumen mbasa tigui rigui sikkude wonde aha wayi tan comme no Facebook ni kala ko mbaɗɗa partagé ko yimɓe foof jiyata kadi aussi so tawi wonde aɗa noddodira e neɗɗo en direct e nder oɗon tuma yimɓe heddiɓe ene jiima ala eywa par ce que ne waɗi kono wiye droit de l'homme eywa jojjande aade eywa ɗum noon so tawi wonde ɓe mbaɗiri hono noon tan hankkadi ɓe mbasat confiance mo kinene maɓɓe jogui maɓɓe o te kadi aussi joguiɓe jojjande aade ɓe ne mbawi ha joni rewidade gueɗe maɓɓe ne mbawi porte ɓen plainte e nder on tuma so tawi koɓe yinnoɓe dañde hen jencuɗi ɓe mbasa dañde hen jencuɗi ndinde ɓe jinno hen dañde ndi ɗum noon jinmi wiide tan yimɓe dogonoɓe walla ɗaccoɓe WhatsApp ɓe walla tigui rigui haaloɓe hen ko wodani ɓe ɗum ɗon yoɓe jaaha ɓe mbittoya maɓe gandu tigui rigui ha joni wona noɓe cikiri ni ko non woni no woori ala sabu ɗum tagui ɓe waɗirde no ɓe mbaɗiri ni toon ko kamɓene koye maɓɓe haaɓe keeɓe hen jencuɗi ɗi ɓe poti hebde hen ni ne hannirta ni henna ɗum noon yo yimɓe gartir hakkillaji e koye mumen paama wonde so tawi wonde ko indema e yettode ma eywa ko ɗum watte partagé ɗum kam wonde mboɗo sikki hay goto sallara ko ɗum ne tawno kala joguiɗo page mum Facebook ene andi inde mum yettode mum yimɓe fof ne jiiya ɗum eywa kadi so tawi aussi kadi ko numéro téléphone watte partagé hande sa naati e nder page uji ɗi goto fof numéro téléphone nane mino foti yimɓe e nder oɗon tuma ƴettata numéro am téléphone so tawi namdima hono ƴettuɗum mbiya ko Facebook voilà ɗum noon ko heddi ko noon bon mo jiɗɗa haaldude hen fof a haaldat hen ma yiɗa haaldude hen fof wayata kono Facebook ni sa yiɗa haaldude mum dañata e ma accès ne kaldirɗa e mum ko heddi ko noon vocal
waɗi ko par code uji vocal hay goto wawa heɗade ɗum so wona mo kennuɗa ɗum eywa e nder groupe aji he kadi ko honnoon so wona vocal tondiraɗo boowal ala mo ala e nder groupe he ala hen gueɗal eywa sabu ɗum eɗen gandi so tawi hay sinno so tawi portable ma heewi e nder oɗon tuma eywa wonɗo toon to hay sa effici ga ɗo vokkuɗuji kalate ɗo sa natani e nder gandi portable he a ƴama dañata espace ne mbaɗirɗa vocal ne hadirni hen kono so tawi ko bindol aɗa wawi ɗum wadde nde tawno bindol ƴettata hay dara stockage ma ɗum noon c'est très important aussi yimɓeɓe ganda ɗum yimɓeɓe paama ɗum kadi haaloɓe hen ɓe aussi ɓe jaahaɓe ɓe bitta ɓe ganda aussi no hunde woori kono hunde nde rien est grave affaire o waɗani grave ne yimɓeɓe kaldata ni ala wona no woori quoi mi salminima juurimama weltanimama jaguetmama gueɗe moƴƴere DJ Diallo. A jarama DJ Du ma en gartu so Allah jaaɓi e ñalawmaji goɗɗi mbawen tagui kadi jokkodirde toon to leydi Sénégal DJ Du tawate ko wona ɗum ko cukalel dewel jaari sowno hannirti en kalino sikki alama en gartu hen samedi ɓuuren tigui rigui yañaden ha ɗo to kalton ene wani jaari so yitaka tawno hannirtani kono kadi won ko woni nder mum so Allah jaaɓi mbaɗani ma en gartu hen jeudi samedi o gaccon hakke ma en gartu hen aset o ɓuuren tigui rigui yañade hen woni e kaɓirɗe mbiyami ko Saydou Abou Ba weltare TV no hannirta ni ne bandiraɓe pop mbattata hakkillaji mumen keɗo weltare TV no hannirta ni ko wona ɗum ko en guddat kabaruji men e voilà bon ko siko kewi e nder internet ko dokkata kam ngal ɗo natal tan voilà police mo leydi Sénégal tawi koye waktu couvre feu mbiyen ene wayno policier o ene tigui misiko ji natal ngal ni waɗi naati e nder ɓogi karalleje kewɗe policier o e waktu couvre feu tawi kadi ko joom pousse goto no hannirta ni policier o nawti oɗon ha nder galle men no hannirta ni situji ɗi garti hen no fewi eɗen ñagonomo tan kanko ne moƴƴere nde hannirta ni kala to neɗɗo yi neɗɗo ne foti wallu ɗum tinno yo wallu ɗum no hannirta ni waɗani ko hoore mum en guddat ko kewi e nder internet ko sen guddi ɗum ha paari jehen ƴeewen laawi wadda o duwono en no hannirta ɗum noon cakke juuɗe moon laawi wadda ara duwono on cakke ko jiɗɗi hen ke pullo jontare jum jamanu tawatere toon to nuwadi bunu kudiru mede bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde toon to nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko humpini toon to nder wiyete ngo internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de 22h والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها والسماء وما بناها والأرض وما دحاها والنفس وما سواها